rendo halplaren caɗele mum fof hande o ko caɗele nanodiral yimɓe mbawa timmude ɓe mbawa hormede ɓe mbawa hulede ɓe mbawa hayni hersede ɓe mbawata feccede gueɗal tawa koɓe fecciɓe e nder koye maɓɓe fotanno hande o ko mbaɗen coɗol gotol wooda ardiɓe leñol jogoto ko anduɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko dañɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko lamɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko yontaɓe jamanu eɗen jogui ɗum leñol noon ngol ganduɗa en cuwata o nandude won hen to banggue ganni saabu enen kam wiyetake ko joni dowtoɗen bagage men en godi ɓooyi guilay les grandes civilisations africaines en godi ɓooyi gila to wiyete temps jaogo en to manna en to tonjo en to laam taga en to laam termes ha to laamu deniyankoɓe e laamu almamagal to ciltirɗi mum hawri e nadgol tubakiri woni la rencontre avec l'Occident sen kaali tubankore